والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. قال الله سبحانه وتعالى: وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. يوم وتميز والجين ويوما أنتم قلونا بمؤجزين وأتون ونيهم فاتلا بالجمرة وفي الأرض التي ولا في السماء ولا هي قسم يا آدم وأتوهيه ولا يتوهي يا آدم من فمر جرم أمتي gam waton awaji ko to ba leddi jawmirawo silo a furtata ko leddi jawmirawo ɗo ha ya leddi gondi feere nonnoon asama man ɗo ha yey ko ɗum asama jawmirawo sini ɗo a yata ko her asama feere yo nde fi wayi banni kam jawmirawo sinido ɗo dellitido ɓiɓɓe adama waton jawmirawo ɗo dellitido ɓiɓɓe adama ɓiɓɓe adama taskita kadi annda wato ha yey ko ɗon les maral jawmirawo sinido jawmirawo fuo maalakum wala nawa min duuni lahi ko yuti jawmirawo min wali ɗum woni yo heetinowo on wala nasumin wala wallowo walladina ɓeen kafaru hukraniɓe bi ayatillahi ayati allah woni alqur'anire allah wali kohayiɓe hukranake pottal ɓe jawmirawo senido ulaika ɓeya ton maɗa jawmirawo ɓe yeysuɓe taygikke min rahamatiɓo e hinnaya warawaɗo ulaika ɓeya ton maɗa lamum rooden ɓe adabon yangada alimum nawka ni wato jawmirawo senido wi yo en ɗo janga her ayadi he suura on ngol jawmirawo senido ɗo yetta wato bawɗe muɗum ɗo ɓiɓɓe adama ani jawmirawo mbiyata waɗo o wama antum bi mujizine yo wato jangirde meɗen man do sora derdiraɓe pentir ɗon ha ɗo pentir man ɗo daman dama tam daman ɗuttum nder mon ato ɗum nawnal hoore to ɗum neeɓi neeɓi ha ɗo ni hoore nawal min kam kafan mi andi luttuɗum nder mon fo woɓɓe ɗon irimman kanjum waɗi jangirde men ɗo en jooɗi en jangga minti ɗiɗi tati en ortoɓe wato en ne waɗa sam on gam pentirɗo wato daman en ɗo suumi nden bo daman en fayinta irimo wayi bana an pat hoore mum nawal to neeɓi ha ɗo ni hoore nawal o gam kanjum kadi kanjum waɗi wiho oɓe fo fo oɗayɗo jam ɓurta ayaje ɗe ɗama wato en jooɗi banni en heeɓi petel ni en dilli abdaruratu tobihul madurat wato banni yo kadi ɓeɗo haala jangirde aya ɓe ndeɗi gota ɗiɗi fu en natutorto ɓe majum en jitta ñawjo fo haɗo wama antudi mujisina o wiyata on dadorta ko jawmirawo senido fil ardir lesdi wala fi sama on doggata ko on dada jawmirawo on yeey fo bal accu antum no noon mafuruna wato on jaalaɓe yo haduruna on yankinaniɓe lisultani laamu jawmirawo senido la yumkinukum heminan tawon on harabu doggaki min huɗiko e laamu jawmirawo senido ni wato ɓi adama no waɗi fo wurtata ko her laamu allah o wurta wato jawmirawo senido yake feere wiyata ɓi adama to a laatake wato aɗo rewa ko ɗuuti jawmirawo senido wurta ha leddi allah ɗo wato o to ha leddi gondi walla bo ha les asama jawmirawo ɗo wurta yaha wato asama goɗɗo yo ɗum woni ɗum waɗatako jawmirawo senido on mari leddi mum mari asam mum wala laamiɗo goɗɗo mari ɗum jawmirawo senido feere muɗum kanjum o wiyata ha ɗo ni o wiya antum no onon haduruna wato on yankinaniɓe li sultani laamu jawmirawo senido la yumkinukum heminantakon al harabu doggaki min huɗiko e jawmirawo senido walaysa lakum walana min duni gayen jawmirawo wali on wato keetinowo yatawallakum heetinanɗo on fa yasfahu ankumul adaba o duyana on yangata wala nasiru wala walɗowo bo yansurukum wallanɗo on wala tu'addabuna wato o wallita on on jangiditake to bo wala wa qawluhu taala kongol jawmirawo o wi walladina ɓen kafaru bi ayati llahi hufrani ɓe ayaji allah allati ayaji ɗen jahat biha rusulu wato ayaji ɗe nulaɓe mako waddi ɗum ɗum woni ko alqur'anire allah ni yo waɗi gayi wato ɓe hufrani ɓe pottan ɓe jawmirawo seniɗo e non noon defte saluɗe fo wato annaboye nulaɓe waddino ɓe defte daga to jawmirawo seniɗo kanjo wi wato hufraniɓe ayaji allah
wato dum woni wato defte mako de o jippini do nulaɓe mako walliqahi enon noon pottal mako ko huwa albaasu wato kanjum ummitineki ɗo yaada omo hufrani wato ummitineki o hufrani deftere allah o hufrani nulal ngal nulaɗo allah waddi o hufrani wato umma ummitineɗon yalomaare dargal o wiyata ummitindaake nden ummitineki ɗo almuujibu gadi ɓe nanɗo lil huɓuki daraki bayne e deylahi hakkude jaati jawmirawo seniɗo ni ɓi adama ummitinte darne yeeso allah ɗo manɗo hunde on wato tabitinde ha alqur'anire allah wato anna koyen nulaɓe fuu wardi ɓe maajum ɓiɓɓe ɓe adama ummitinte yo ɗon manɗo ɓi adama o darne yeeso jawmirawo seniɗo lissuali ngam wato ƴamdeki on o darneɗo ngam o ƴamde ko huyno her duniya fufo muɗum ɗum ƴamta mo her maajum walfisaɓe korosue ɗum horsita kuuɗe maako ɗum biɗita ɗum laara waddazayi wato e mbarjaari bo o wi ha ɗo ni ɗo ɗon ɗum warja ɓi yaada o bo dede ko suklonno her duniya oɗon no huwa ko jawmira hokka mo mbarjaari dow maajum wato kanjum on wodi ɓe wiyata in hayran fa hayr wa in sharran fa shar yo o wi ha ɗo ni haaga modibbo meɗen sarho o wi ha o sarha ɗum o wi haaga ɗoɗo ɗo in kana so laasanake lil ardi maccuɗo ma yuhasabu alayhi dey ko horsititde dow muɗum minal hayr higgo e hayru ko roosue ko roosue on nanata ɗo modi boyi wato te to woodi ko horsititde dey to woodi ko mari noon ɓe biɗitta ɓe laara to wala ko mari gam na wala ko laarde wato se dillira mo her wato yaake maako noon amma illam yakun lahu wasana ɗum noy to boɗɗe ɗo walanamo sam fa inna ono kan ko yurga oɗo sakkine fi jahannama ha jahannama ila hisabi do ko wala ko roosue sam ɗum hosamo ɗum sakkina gam nane o wala kuuɗe boɗɗe ko gootal bongal o wala yo ko horsititde ɗume ɓe tefata ɗo ko wala wato gurla o kam se o sakkine ha jahannama ila hisabin ko lodu ko roosue wala waddi wala hosago kuuɗe maɗumay awna ngal ɗo bongal ngal bo wato booɗay awna ɗume jiitata ha boɗɗe wala ko gootel ɗo kana wala ko mi awnete natoɓe awnata ɗum kuuje ɗiɗi hakkude ɗo ɓeeɗo ka ko ɓurata yo to bongal bo wala ɗo kam na wala ko awnete kanjum sarho mene fi fa inna huɗo kanko yuga oɗo sakkine fi jahannama ha jahannama mo rewai jawmirawo seniɗo mo nuɗɗinayi allah moɗo tanaki jawmirawo seniɗo mo jaɓay nulal waddana mo jaɓay wato ɓi adama ummitinte yo oka ko huwi hen duniyar funa a huwi manta nana ɗo kuuɗe de yadala awna laaral ngal ɓe ngal oka gootal tan o mari gootal tan o mari man kal ngal kam wato jawmirawo seniɗo wi noon kuugal man wato no ngal bay ngal warta habaan mansura on wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnahu habaan mansura ay wato wi haɗo ni banni wala wasnin wala wasnin wala nida is ngam laysa lahu walanamu min asalihati goye kuuɗe boɗɗe ɗo ma yusaru lahu ko wisante mo wala bongal sakko ɓe wata ɗum ha kiilo wala hasabu ɓi hositte dow maɗum ɓe nidantamo ɗum ma wala nidaɗu wala korosue wali hada ngam maɗum qala taala jawmirawo wi ulaika ɓeya ton maɗa am kadibuna wato fewnanɓe ɓi ayati lahi ayati allah ɗo ɓen manɗu wali ga hayɓe fewni ɓe pottal allah yeyi to kamɓe kamɓe tawi gikke min rahamati goye hinnaya jawmirawo seni wowi kamɓe kam ɓe tawi gikka hinnaye allah ay ngam tabdibu is ngam tabdibu fewnaki ɓe bil qur'ani alqur'anire ɓe fewni alqur'anire ɓe sali jaɓango jawmirawo ko wi ha alqur'anire ɗo fewnaki ɓe alqur'anire mani ɗum woni kaɗoju minal imani goye nuɗɗinki wani amali sali kugal lamlal nde ɓe fewni alqur'anire kam na ɓe nuɗɗinayi allah nde ɓe nuɗɗinayi allah bo ɓe wala kugal lamlal yo wa tabdibum fewnaki ɓe yawmin yawti ñalomare dargal bo ɓe fewni ɗo mañin lam wato kaɗan ɗum ɓe an yatahallawno ɓe fero ani shirki ɓe accina geferako ɗum woni yo rewki labbi wal maasi e gedde ɗo bo nde ɓe laatake banni ɓe fewni ñalomare dargal ɓe wi ɓi yadama to maayi ɗum micintake ɓe fewni ɗum ɗo nden kana ayi wato ɓeɗo nder gedde maɓɓe ɓeɗon do rewaki labbi maɓɓe aw ma bo aw yamalu sakkuma ha ɓe huwa salihan kuugal lamgal ina salihati koye kuuɗe laɓɗe na ɓe haɓata huggo lamgal ma li tabdibim gam fewnaki bildesahi wardeki bo ɓe wi mbaddari ɗo wiyada hummijintaki ma sakko o warde kuuɗe mako fawno kam ɓe yaawi suuna ɓe tawi ɓe gikke min aljannati koye aljanna jawmirawo wiyata ulaika ɓeya ton maɗa lahum ɗo wodani ɓe adabum yangada alimum nawka ay wato huwa kanju adabum naari yangada yiiɗo fi jahannama ha jahannama woodi boojo wi waliyadu billah waliyadu billah ay wato haɗo wujubu wajibaki istimali hutinirki ed akli hakkiiɗo lil istillali ngam dantinoraki alal ngayɗude hunde wirniide bil haqudi ɓe yaalirde
baduni biya dan wajran dalil bi hakilo muru wa yaftahun de de don de wari wodo iya do yalim de de do wato birni dum ko wato yidi madum on wa yaftan gari bi hakilo mako wa ala al ma'dum ko bil mawjud don da hun de de don do wa andan wato wodin don de don yo de de don da me de don gonde na tore wato ngam de do mari fudda o wi ha do ni takriru aqidatil ba'th wal jazaa'i takdir wa ta sabitin ti aqida wa ta habbir al farq bi munga ya da wa ta fa munga sun ummi din tero nan nan wa jaza ba da ibo don o wa du din tero nan no holi ha du be dalila ti ma o bi ta ha do ada mun azab bil insani ha tan fere di ya da ma tam ti mur ba da ya da ma tam fudum masin woni wa annahu woni fi la ma haraba lahu dogo de wa na min allah ir allah ta'ala bangido wala ha dogo ta wada jamira ha sin do to woni tam fere ma ko ni wato to kata ko wuta wato ha mara jamira o tinido yo wato biya ro wi halu tasaji al firar ila allah nida ta ko to kata ko dara jamira o ko to kata o wuta ha le sma ki jamira o den ka te o dokkar o dilli ra he jamira o tinido ko nutina jamira o tinido wani da wato jamira o re te ro ko to re wani non non wato wala ha tuna ma ko be yanga da la butu woni o bawade bawade man da to kudon allah ni wado jamirawo sai to woli o yin daru wa jin jamu ka dimi na pewu nu be bo biya na uno ka mai ma tu to ni be mai ala ka dibi to pewu na ki dibba to munga to ni be mai ni to ma dimi to pewu na munga to wato la ya sulu na janna be na ta ta janna bi hali mo tum tokki ku wa ta ya ta bona sai sai yang ki me bi be sai sai be yang ki ma fina ri jahannama ai de jahannama ashad bu tu saatu gal azal azab yang gada ni biya da ma to nuki na ya do mare danga kanjum aya de de wol wa ta khala ya no mare darga yo kadi endo biya jangir de wan ko ti endar nandu ato dum to rata to rato to ye bi ya ke dum de dum goy ti ko nje wale do ga do jangir de mere da ta to la de de jum ne en janga den wa to en do ya ko de nyaw nan en en do ga do wa dum nyaw na en ha su mai de mere do kadi en itam mi purna ka pute ba do ni de ko ndo on mi yo dikai atu de de to wodi ko en rammi di no se rama en ko dia jan de men ko tan min ti di tati be hosan de je en yako sa ko sa ko je en de yer ti rapa ni ngam ya do mare de en hebai do pat pat ba en bovi do en ya rami de se de se ta po di en ya en je ta du ku ma de en yo ta en yo ta ni sha Allah yo ka di ko ni ti dim dum ha jan ge de kam dum na na nu go wa to den ku di ni ra dum na nu go de ku di ra ko dum ka di ma ru go to ma si ya da ma he bi bo ba do to wo go nafi wo nafi li be ma go dikan jo ha de anjo ha de anjo ra de en dia to jom ra o fon le e huti mil go ko en nana ta e ko en wi ata yo ala ya bo en wa do go fi me de ko ko en kai be de ke de alhamdulillah dan itu kumpulan ini wa to dum pentil on pentil do da ma en wa to dikka to en dikki ya pentil ma ta ta le ma ne su ma je ne yo wa en dilla na su de je ne ta pe sha ta ke ala konde ala ma ni ga na to اللهم ربنا آتنا بالدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين